Bandiraɓe sehelaɓe musidɓe fulɓe renduɓe tedduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on bismama e hayangoji men. Hande ko talata hawra e balɗe 17 e lewru juko hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeego roɓido mon jayndeji dawi gam firande on e firtande on koɗi gaddi ko hande e ɗereji ɗi adani ko ɓuri ko heew e jayndeji ɗiɗi ɗi dawi hande e alhaali ko yowati e ɗum ko ganduɗa woni koppareje dewɗe hakkude Azer wuro joguigo ndoyam naɓateɗam e dowri e si noon e wuro wiyetego AE Power EPC ɗum noon wayino ko ñawoɓe yowotiɓe e koppareje de hina wayno ɓe gimmima ɓe darima ha taki jayde Walf Quotidien windi ko affaire Azer AE Power EPC la machine judiciaire en branle jayde ɓesdi hen hina wayno tigui tigui de ko sukka ko e si ko tefote ko de hino yowati e koppareje ɗe ganduɗa de heɗe kewi tawa noon heɗe natna ɗo ganduɗa ɗe potano ɗon natne saabu noon ɗen koppareje taknoɗe immo ko nabde ndoyam e dowri he woni électricité courant e ko yowiti hen ha tagui jayde Walf Quotidien windi ko les faits visés association de malfaiteurs, détournement de deniers publics, blanchiment de capitaux, corruption, prise illégale d'intérêt, trafic d'influence etc. hina wayno tigui tigui de e jeenari e ko yowati e ɗum ɗon foof de suudu ñawirdu joguidu ko yowati e koppareje e nder Sénégal woni pôle judiciaire financier de hina wayno ko ɗum tigui sukki e wiide jayde Walf Quotidien. Jayde La Tribune de arti hen ko ɓuuri yacce saabu windi ko association de malfaiteurs, détournement de deniers, blanchiment de capitaux. Le pôle judiciaire lance la traque des détourneurs des 37 milliards de laser hina wayno de jayde La Tribune ɓesdi hen ko ɓe ganduɗa de kamen goni tigui tigui wuyɓe koppareje kewɗe tolniɗe e capanɗe tati e jeeɗiɗi e milliard uji koppareje men taw noon ko wuuro Azer jino ɗen ɗon koppareje gam liggorade ɓende ko kamen tigui suudu ñawirdu yowindo e koppareje wiyetedu pôle judiciaire sukki gam tefde tigui tigui hoɗoɓe nanni e ɗen ɗon koppareje isi noon hoɗoɓe ñamriɗe jayde ɓesdi hen information judiciaire, commission rogatoire et délégation judiciaire pour arrêter les coupables hina wayno noon kala ko ganduɗa de hino yowati e wadde fehere gam nangude wuyɓe ɓen ɓe ganduɗa de kamen tigui ñaami ɗen ɗon koppareje Sénégal de ɓe jiite e ɗo ɓe mbawi won nder Sénégal e caggal lesdi e wiide jayde La Tribune. Ha joni ko yowati on ɗon alhaali de jayde Le Quotidien windi ko affaire Azer AE Power le pôle judiciaire emballe le dossier hina wayno tigui tigui de ko rewi ko hakkude Azer e AE Power de suudu ñawirdu koppareje e nder Sénégal de ndu immima ndu darima gam sukkude e tefde hombo tigui ñaami ɗen ɗon koppareje jaajɗe e wiide jayde Le Quotidien jayde ɓesdi hen le procureur financier annonce une information judiciaire. Il a requis une commission rogatoire hina wayno de on mo ganduɗa ka woni ñawowo mawɗo jowtiɗo e koppareje e nder Sénégal de wi ko tigui ma tefo waɗe gam yiite hombo tigui naɓi ɗen ɗon koppareje e si noon hono waɗate feere faɗe jiite ha taki tegui goomu mo ganduɗa de kambo tigui tefata sukka ɓe ganduɗa kamen miija kamen naɓi ɗen ɗon koppareje o keydiɗo hande noon wuuro biyetengo Azer tawa noon ko Jean Michel Sène kam de e nder jayde Le Quotidien yekkati kongol wi que la justice aille au bout de sa logique wi de kala ko laamu waɗata esi noon kala ko cuuɗi ñawoji poti wat yoɓe jah ha ɓe gasa hen tos wayno ko noon ala boppaɗo wayno ko kam Jean Michel Sène wi ko yo tigui tigui foof yurne yurnite woto hay goto woppe woto hayɗo goto mo wasa yurne foof dal yo ɗum laɓɓine e wiide jayde Le Quotidien. Jayde Le Parlement kam arti ko e yidde laamu tawa noon hino yowati e ɓesdude jangguinoɓe e nder Sénégal de ha taki laamu ngu wiide ko tolnoto e ujunnaji ɗiɗi e temedde joyyi e nogas e jeeɗiɗi jangguinoɓe ma ɓe ƴette tawa noon ɓe ɓetaka ɓe ndewnaka e tigui tigui e ɓeto woni concours noon wayno ko recrutement spécial ha taki jayde Le Parlement windi ko éducation recrutement de 2527 enseignants le G7 refuse ina wayno de goomu o mo ganduɗa de kambo tigui rentini jangguinoɓe tawa ko syndicat ji de on goomu biyeteɗo G7 de wi kam wondani hen hande wondani hen janggo saabu noon ɗum kam ina wawi wooda ƴettaɓe ɓe ganduɗa de tawa tigui tigui ɓe mbawa janggin e siɓe potani janggin ha taki kamen kam ɓe mbi ɓe calima ngol ƴettugol jangguinoɓe ɓe ganduɗa de ɓe ndewnaka e concours ɓe ndewnaka e ɓetode
tawde e wiide jayde le parlement. Jayde le témoin quotidien kam wi ko ngal balal capantati e jeeɗiɗi woni article 37 ngal gandanɗa de ha ngal foti waklite e nder deftere yuɓɓinirde lesdi Sénégal woni constitution o de ina wayno tigi tigi wayino ko kala ko yowati e hollirde ngalu dañal e faggudu mo gandanɗa hombo woni président assemblée nationale premier ministre e sinon hombo woni tigi tigi président de la république kamen fof de ɗum hina wayno ngal ɗon ɓalal de capanɗe tati e jeeɗiɗi kam ngal foti ɗum laɓɓin si tawi ngal waklitama ha taki jayde le témoin windi ko modification de l'article 37 de la constitution au-delà de la déclaration de patrimoine hina wayno de wonɓe gandanɗa de mbo kala yekkati hen konngol ngam layde yiyande mum e waklitde ngal ɗon ɓalal capanɗe tati e jeeɗiɗi woni article 37 tawa noon hina yowati e deftere yuɓɓinirde lesdi Sénégal idiɗo e hen yekkit konngol de ko Mbaye John wiide tigi tigi yo foof laɓɓine e si noon yo happu nangue ngam tigi tigi ande ndey suɓgoji mbaɗata e nder Sénégal woni calendrier électoral o kam yombo jagge goɗɗo jekkitɗo hen konngol de kam woni Mbougar Sarr kam de wi ko kala ko wawi hen wonde siko ɗum laaɓani ɗum laɓɓinaka de ko niɓre tan ɗum addanta yimɓe e nder Sénégal e wiide jayde le témoin tawi ko Guy Marius Sagna noon kam wi ko sarenaki ɗum ko gandanɗa kam ɗum woni lofol keyniɗo lesdi Sénégal de woni président de la république de sa lenaki magol yakke e nder Sénégal woni fonction présidentielle noon tigui jayde windir ɗum Guy Marius Sagna dénonce un risque pour la fonction présidentielle tawi noon ko on gandanɗa kam woni joguiɗo hande jagorgal jowtingal e cuuɗi ñawirɗi de woni ministre de la justice garde des sceaux maître Moussa Sarr kam wi ko le président de la république le président de l'assemblée nationale et le premier ministre doivent être soumis aux mêmes exigences hina wayno tigui tigui kam maître Moussa Sarr de wi ko keyniɗo lesdi Sénégal e si noon keyniɗo suudu sarɗiji ha arti e omo gandanɗa kam heyni jagorɓe lesdi Sénégal de kamen foof de ɓe poti fot si tawi heɓe jurnite dañal mumen hangal yurnite eko way noon de e wiide jayde témoin quotidien ha joni jayde lasde wi ko débat autour de la déclaration de patrimoine Diomaye opte pour le référendum ina wayno tigui tigui de ko yowati e hollirde dañal ngalu e kisal ɓe gandanɗa kamen goni fotɓe heyno lesdi Sénégal e si noon kaynotoɗo suudu sarɗiji e kaynotoɗo jagorɓe lesdi Sénégal woni président de la république président de l'assemblée nationale et premier ministre Diomaye Faye gonɗo hande hoorejo lesdi Sénégal de wi ko laɓɓinta ɗum tan ko nabde ngal ɗon namdal e nder rendo Sénégal ɓe cuɓo eyi walla ala ngam tigui tigui ɓen foof heɓe poti yurne ɓe jurnite hadde ɓe natata e ngol ɗon lefol si heɓe jaltanay dañal mumen kisal mumen e foof mumen yurnite noko tigui tigui ɓe naɓorani koppareje ɗe ɓe potani nab e wiide jayde las jayde la libération de article e kayitaji jibinande woni kayitaji judduɗi gandanɗa de hiɗi jeeye e nder Sénégal tawa noon ɓen yeeyeteɓe ɗin ɗon kayitaji de ko ɓiɓɓe lesɗele goɗɗe de ha taki jayde windi ko vente de pièces d'état civil sénégalais un orpailleur malien intercepté au poste de Ségou hina wayno de toon to keerol hakkude Sénégal e Mali de tawa noon ko e poste biyeteɗo Ségou toon tigui ɓiɗɗo Mali nangade tawa noon hombo asatno or toon to heede e Kédougou kam de nanga tawrama e kayitaji jibinande woni kayitaji juddu e kayitaji kolliratɗe tigui tigui e nder Sénégal de dañiɗi tawa noon fotani ɗi dañ kam on biyeteɗo Issa Touré hombo jogui ɗin kayitaji jibinande Sénégal de tawa noon ko centre principal mbo Dougué de toon tigui dañi ɗin ɗon kayitaji e si noon hina wayno tigui ko tribunal mbo Goudiri kamen tigui mbebnani ɗum kayit goɗɗo biyeteɗo jugement d'autorisation d'inscription ha taki jayde windi ko Issa Touré a obtenu des papiers sénégalais grâce à un acte de naissance du centre principal de Dougué et un jugement d'autorisation d'inscription de naissance du tribunal de Goudiri jayde ɓisdi hen ɓe gandanɗa kamen goni dadiɓe wonɓe toon to Kédougou tawa heɓe jilla e goomu biyeteɗo Denit de kamen tigui ɓeni ƴeewa hombo tigui wallatno ɓen ɗon malien ɓe ha ɓe dañi kayitaji Sénégal e si noon ɓeni ɗaɓɓita toon to Bantako de toon tigui ɓe ƴeewata tigui hombo wallatno ɓen ɗon malien ɓe daña kayitaji jibinande Sénégal ha e wiide jayde la libération haade men gasnu en jurnoto ko yowati e coftal ɓalli saabu jayde le Dakarois sport windi ko Mercato Ibrahima Mbaye se rapproche de Liverpool hina wayno tigui tigui de on ɓiɗɗo Sénégal biyeteɗo Ibrahima Mbaye tawa hombo jilla e kippu gendiji Sénégal de ina wayno hombo ɓuura ɓaado kippu biyeteɗo Liverpool gonɗo toon to Angleterre kam Ibrahima Mbaye noon haɗa andi liggey mum hombo mantani e nder kippu gendiji Sénégal e wiide jayde le Dakarois sport bandiraɓe sehilaɓe ɗum wondo seeɗa e ko min gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ko tongu hande tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.